Hande ɗum dogginirta cuɓi majalisa en luwaɗi leydi Senegal malla kandida en leydi ndin. Cuɓi ɗin ni i wara ɓawo timminki cuɓol leydi ndi hin nder lebbi caliɗi. Ujuneje yimɓe yaltiri danɗe cuɓi ngam suɓuki lattotoɓe majalisa en wakili en maɓɓe ha jawleru majalisaru luwaɗi leydi Senegal ndin. Eyyi hande aduna minen ko ardi fof ko yettude Allah e nelaɗo mum nde min gari wadde ɗo hen e dow jaam e cellal min tawi ɗo hen e jaam kadi min tawi ɗo komin gowi tawde ɗo hen woni centre mo ganduɗa hen vraiment centre Aynou Mady lycée Aynou Mady e no wiyeteno hen commune de Keur Massar Sud département de Keur Massar komin gowno tawde ɗo hen tan ko ɗum woni komin tawi ɗo hen hande woni yimɓeɓe ganduɗa hen gari vodde e jaam e cellal e deyre. Et puis bon, goto fof waɗi ko foti wonde ko woni fodde mum ko comme no inde coalition amen o waref par ce que ɗum tan goto fof foti wadde ko fodde muɗum e ɗum woni ko yimɓe mbaɗi hande. Eyyi ko gonga ni bon peut être min hikka heure mo garmi o nanggunomi ko wonde ene serti heure uji ɗi kewnomi arde donc peut être ɗum tagui yimɓeɓe henne wayni henne mais ɓawde ko noon mbiɗon onon guiɗi min ɗo henne wasata ko noon woori mais bon emin jakori so Allah jaaɓi haade ñalawma o gasde ma yimɓe gummo gara goota par ce que eɓe gandi ko woni oɗo ñalawma ko ñalawma baɗɗo fayida te ko ñalawma fête démocratie donc ala kulli hal mbaɗa andi so Allah jaaɓi so ɓooyi ma yimɓe jaltu jaaha wotede woteji mumen inchallahu taala. Min jagori ko foti wonde darde mabɓe ko darde ko yimɓe patata e mabɓe ko député ko nulaɗo mo ganduɗa henne ko yimɓeɓe nuri ɗum yo ya joɗano ɗumen ɗo suudu sarɗiyeji leydi Sénégal donc ɗum ala ko faɗa e neɗɗo o so wona darde nde ganduɗa henne yimɓe ene mbawi yakoraɗo e muɗum ɗo banggue rewindade golle ɗe gouvernement warata ɗo banggue lelnude sarɗiyeji ɗi yimɓe cohli e nder leydi ndi ko ɗum tan foti wawde wonde wona haare wona ƴettodiral wona findirde goɓɓe ɗum ɗon on ɗon assemblée ɗum ko arène nationale wiyete wona assemblée nationale ko suudu ndu ganduɗa henne ko haqqilantagal namdi ko ɗemgal ko haala yahata toon ko haala noon celluka jaltuka e nder gandi hisdi so dañama ko ɗum woni ko fadate toon. Allah jarama Allah saabu okki kam tawede par ce que yidde taweɗa wona ko weeɓi miɗo yetti Allah également par ce que okki kam chance wadde campagne 21 jours mi fawa komi lelaki am fawa ko lelaki malgré goto fof no andi ɗe balɗe caɗele no gonno e fati koye ɓalli maccuɓe Allah ɓe so ɗum yawti mi yetta aussi jolofnaɓe noon somi wi gorko hen debbo hen korko hen mawɗo hen taki min oɓe yetta 2012 e joni e fodde min jeehi ɗo combat Allah okki amen ndam ha wattinde élection o jawtuɗo présidentiel mo gandanɗa département ji foof jani ha heddi département meɗen wadde ɗum en jettat hen Allah kono jetten hen jolofnaɓe so ɗum yawti noon ko gonɗen ko en mbawa wi ko wona ko mbiyanoɗen ko en mbaɗi ko poɗɗen ko wa en kaɓano poɗɗen ɗo haɓade kono ko heddito ko noon kay juuɗe Allah woni Allah cuɓotoɗo ɓurɗo e jolof kam andi ɗum yo Allah subhanahu noon kala mbo wawi wonde kam par ce que noon personne won neɗɗo Samba o walla neɗɗo Paate o wona ɗum waɗi solo woodi solo ko kala mo gandanɗa jangga e jaam haɗa suuɓe ɗo nder département de Linguére yo taw ka nafowo département de Linguére yo taw ka nafowo Sénégal ɗum rek woodi solo eyyi ɗum ko mbiɗa ko affluence o hina waɗi hen ɓe gandanɗa ɓe gaari subaka law ɓe gotti ɓe jeehi e goɗɗum hinen waɗi aussi heɓen pondi heɓe continue heɓe gara e aussi so bottari yewti ene wawi ɓe gara kamɓe foof no potno ardu ko wona ko ɗum aussi il faut pamen goto fof no jogui tempo muɗum goto fof no jogui tempo ko woodi koɗɗo noon kam ɗum woodi dans toute la commune de Dara bureau ji centre uji ɗi foof alaɗo affluence woodi no fonno ni woordi heddito ko noon moppen ha yeeso ha kikiɗe ha ɓiron nden gandaten taux de participation no woodi solo walla ala solo. Ibrahim Romodake KRTB. Voilà,